بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feeñjay ɓattake bindaɗo jaslari sappo e nayya korse hitande ujunnaje nogas e tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada andinɓe men gurdam ha mbawɗen wurdede sen kaali jinnaɓe noon en miccorɗo hen gorko keɓɗo teddungal aduna taw Allah rokkirimo ɗum ko barke jinnaɓe makko jinnaɓe gon moƴƴuɓe goni yarlitiɓe jarlitini aduna ngam gollanade laakar e gollanade jiyaɓe Allah Allah wanji barke jinnaɓe e ɓiɗɗo darji ha Allah yeynani ɗum windere nde kala janngani so wona deftaral tedduno wona qur'ana kono kala neɗɗo mo dardi so haali ɗemgal on wawi jabat ɗum o mona e nder rendo men go o janngani so wona qur'ana kono sa haalde makko anglais o jabotoma sa haali français o jabotoma sa haali sunware o jabotoma sa haali pakistan o jabotoma kala ɗemgal ngal kalɗa o jabotoma kala lamɗo leydi mo wela o joddoto Allah rokkimo ɗum Allah rokkirimo ɗum kadi ko warñede makko saabu o meeɗi arde wuuro mabɓe o yetti kikiɗe o tawani ɗon bam makko o namdi to baaba woni ɓe mbi baaba yeehi ƴeewoyde kosam gueloɗi tawno baba ne yiiɗi kosam gueloɗi o jooɗi ha Fouta juula baaba arani ha Gueƴe juula baaba arani ɗum nanguimo goƴa nde baaba o artine dañi kosam gueloɗi o wi jaam ko ni mbaɗa yidde o wiya o wi so Allah jaaɓi de ɗo ɗam hewat ɗo hen o yeehi wo sodoy gueloɗi ha wayno leydi o addi gaynako o waɗi hen o wi subaka kala e kikiɗe ɓirne baba ne yara machallah hande Allah yeynanimo ɗam kosam gueloɗi saabima hande kala mo darde mo haalda ɗemgal ngal haalata kala lamɗo mo wela o joddo koye rendo men o jeeya ko tarih baɗɗo fayida ceerno ɗum waɗi noon mbiɗen barke ala ko waddete ɗon ɗo kalɗen barke en calmina ɗon jinnaɓe men tedduɓe so wonano kamɓe en godata so wonano kamɓe en kalata ɗo so wonano kamɓe en keɗetake en keɗotako so wonano kamɓe en gandodirtake hay goto andata goɗɗo o ɓen jeeri tan ko yebde jamma ñalo mbaɗaɓe tan yeeso maɗa yeeɓaɓe no comme jeeɓirta cakka ma kanŋe ni walla ɓiɗɗo ma woni yeeɓirɓe noon wotto ko mettiɓe wotto ko muusiɓe wotto ko loriɓe wotto ko ufniɓe ɓeɗo henna yo dusugo ɓooye wuurɓe ɓe yaltuɓe aduna ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ceerno Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée diaspora o debbo e gorko suka e mawɗo ko loowi hakkude ɗo ko pop en calmini ceerno Khalidou Allah artiri en hande e yewtere meɗen tarihaji annabaɓe ɗum noon calmina bandiraɓe duwonoɗaɓe juuroɗaɓe garine yewtere men tarih annabi Moussa hakkude ndiɗo hen gaari kuɗadi Allah woni Firawna ceerno Khalidou bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah Qur'ana dongam
برد من توليت من وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي سار mi salmitimama mi juurimama mi weltanimama no feewi mi ñaaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e maɗa Seydi Sar. Amin ya rabbi. Ana ɓesguma fof. Amin ya rabbi. En calmini dendagal julɗuɗo woni kono noon en jetti Allah moƴƴanɗo en wawde kadi jottade ɗo e oɗo subaka hande taw ko subaka alarba eɗen gadda ko gownoɗen addude ɗum ko moƴƴereji Allah ɗi waɗani en jettiri Allah ɗum en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam tedduɗo ɓurɗo dendagal ko teddi yo Allah hebbine makko kisal hebbine makko yurmede caggal ɗum en calmini julɗo fof ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna en calmini neni meɗen jeena babou tafsir Mamadou Seydi Sy min ñaaguima Allah nde gurdam juutata Allah moƴƴina battene Allah hokkuma sagoma en gurdam en calmini kala jinnaɗo tolniɗo sara makko ɗo ene woni jinnaɗo caggal ɗum en juurima ceerno men giɗo men sehil men jinnaɗo men janguinɗo en laɓɓinani en ha laaɓi laaɓɗo reedu moƴƴo moƴƴinɗo moƴƴanɗo kala kala ganɗo gandinɗo karay sire nehowo jiɗɗo moƴƴere jiɗanɗo neɗɗo kala moƴƴere omo wiye alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye omo tawe ɗo soringo ɗo en gari ha ɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en duwanima ɓesgu ngu fof ko alda e limtude en calmini gorguilaɓeɓe kamɓe kala gorgol Mariam e gorgol Fadimatou e gorgol Yasine e gorgol Nene Fati Ndiaye en calmini gorgol Aminata Sall kamɓe fof en calmini mawɓe wonɓe e galle ɓe en nanni hen sukaɓeɓe fof ko alda e limtude kono en gardini hen ɗiɗo to banggue worɓe ko ceerno Mouhamadoul Ghali to banggue rewɓe ko sohna Aminata Mbaye ɗum ko ɓesgu ceerno en nanni hen heddiɓe fof en calmini dendagal julɗuɗo woni en duwanima mayɓe meɗen yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum ceerno Abdoulaye Sar mi salminima mi salmini ɓesguma fof kono en calmini jaatigueɓe meɗen eɗen gardina hen ceerno Ahmadou Diako mo ganduɗa ko jaatigui yimɓe kala findema ɗo galle ɗo taw yimɓe kewani ɗon wona ko weeɓi tengti e ɗeɗo leyɗele ceerno Ahmadou ko jaatigui yimɓe fof ko kanko wirtoto neɗɗo tan o andamo o wiya ar jehen galle ko gorko moƴƴo mo ganduɗa ko Agnam jeeya kono ne tawe ɗo argentoy ɗo taw ko e nder Paris caggal ɗum en calmini ceerno Ahmadou Ba to Tarab en calmini ceerno Mouhamadou Kane o saaha mo tawe to Fouta kono en calmini moƴƴo tedduɗo ganduɗo teddungal teddinowo mo ganduɗa kalaysiragal mum ne yetti nokku wona noon eɗen beela eɗen mantamo ala ko golle makko tan kalten omo wiye Ifra So mo ganduɗa ko gorko moƴƴo mo Allah moƴƴini ligganiɗo hoore mum taw mono takkodira cuddiɗo makko ene wiye Hawwa Sow taw en calmini kadi mawni ko ene wiye Seyni Karfa Sow onne kadi taw ene takkodiri e cuddiɗo mum ene wiye Aïssa Soumaré Seydi Sar mbiyana kam Seyni noon mi salmini joom galle o ko ɗon tan kaɗami kanko mo andi mi salminima ceerno Ifra
seydi Sow Ifra Karfa Sow en calmini dendagal elbefnaɓe ko moƴƴuɓe ko tedduɓe ko teddinoɓe Hammadi Gueye en nan ɗon en calminiɓe en calmini jinnaɓe hay goto en goppani so ɗum benni en calmini moƴƴo kadi goɗɗo mo Allah waddi en saabi Allah mawɗo moƴƴo ene wiye Oumou Touré omo jeeya nokku men mbiyetede Évro taw ko ɗo e leydi France kono noon bani men debbo goɗɗo ene takki sara makko waɗɗani no feewi neɗɗo battude men hakkille ko moƴƴo ene wiye Hawo Konté o jeeya koto Doudou kono noon Allah joƴƴinimo ko Évro ɗo e leydi France ceerno Abdoulaye Sarr ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalidou Abdoullahi Sy gorko mo soringo kono mo Allah joƴƴinɗo e Vosges taw ko e leydi France ko on arno yewtidde e ma e notane noddago ma e wiidema kadi mbani mba e on ɗon saaha mi artire ma konngol ciftina en to jaranoɗen jokken golle meɗen Seydi Sarr caggal duwanademi ko gonomami duwanade judde balɗe moƴƴude battene kisal cellal nden ka Allah keerika Allah waɗa e ɓesgu he barke Allah hokkuma ñamde e barke mabɓe barke annabi men tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle mi wi amina ya rabbi ya rabbal bayt ceerno Khalid duwa woni jaabe kala ñalaw ɓernde ne deeƴi haqqille ne deeƴi fittandu ne deeƴi kadi kulol ala hen ko baba wiyata ko woto hul mi hulata sabu ɗiɗo hen e duwuji neɗɗo wawa hulde hay sa fini a ñamani a hulata hay somi fini mi yarani mi hulata sabu alhamdulillah ɗiɗo duwuji koɗi jeydi koɗi jettiɗi koɗi jabaɗi a jarama Seydi Sy yo Allah jaɓanen enen kala waɗan men moƴƴere ay ceerno Khalidou haalde jatigue moƴƴuɓe jeeya koye ɓuural ɓuuri bonde fof ubbude nema ɗum noon enenne kaalen ko moƴƴi kaalen yimɓeɓe moƴƴere ne weeli ɗon ɗo kalɗaɓe en jatigueɓe Abdoul Ba gorko mo jinga kamwoni jatigam France nde gari mi anda kam andi ko baɗum bismi kam waɗimi e galle mum ɓiɓɓe mum rewɓe joom suudu mum e kañum ɓe nanguirimi no neɗɗo tan lamɗo mawɗo ni oto makko nani waɗi disponible Tour Eiffel bateau mousse yaade ha e leyɗele guure taariɗe ha 50 ala foɗo min jahani hen ala foɗo kalɗo nokkuɗo tourisme ne yetto min jaadi kalisma ko waɗata ɗo min gari fof o yoɓat so min pini so debbo wiyata hannde holko jiɗɗa ñamde defetaki ko an tan haalata sa haalani defetaki jehen magasin jehen ɗo yimɓe jaltine suudu men ballinɗa hen e nder leydi France e nder paare hoore mum wona hunde wemde ɗum noon ɓenne ko salminteɓe ko jareteɓe fulɓe ko moƴƴuɓe ceerno Khalidou malikaji gari mbari bombi mabɓe jontaɗi ɗi yahoɓe ne ƴeɓa ene ñaaƴa soɓɓe ene jahani golloyo haalisaji ne gaddana ɓe ɗin bombi jogorɗi janggo wonde faaro qibɗinaɓe ɗin bombi qibɗiyankoji mbarama ceerno holno ɗon yaruno ko ɗon ɗaccirnoɗen Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen kamɓe maleykaji ɗi ɓe gari ɓe mbari bombi qibɗiyankoɓe ɗi woni koreji Firauna en Jibril wi annabi Moussa so tawi jamma o yeehi hankadin ha weddogini ene wiya hankadi fajiri feeri feerani yaltu jaada e banu Israila en kaali e on ɗon saaha noɓe ponno koɓe 600 ujunere neɗɗo fawde seeɗa caggal ɗum ɓe doƴi eɓe jaaha aɓe pay Cham eɓe jaada e annabi Moussa kamɓe banu Israila en annabi Moussa heftiɓe e juuɗe ndiɗo ngaari bonni mbiyetede Firaun eɓe jaaha ɓe pokkiti Allah waɗi noon e hoddiroji mum Firauna en tini wonde ɓe jeehi nde Firauna en tini ɓe jeehi Firauna en gummi ɗon e ɗon omo jogi kattanɗe wawde tintinde leydi ndi fof ɗon e ɗon wonde wonko kewi omo rokka doole do feewi
kadi firawna ko laamiɗo e on ɗon saaha ko laami kono hulɓini no feewi. ɓe gummima e yidde abbade annabi Moussa en, caggal ɗum ɓe ngari ɓe tawi boombi maɓɓe ina kirsa. ɗo ɓe tawi boombi ɗi ina kirsa ɗo Seydi Sarr, ɓe mbi hade maɓɓe yaade yoɓe cohlir ubbude ɗiɗo boombi taw. neɗɗo jaltowo en abbo neɗɗo andade artata, anda ko tawoyta, aɗa acci ɓeeɗo mayɓe, a wawa wasde ubbude ɗumen. gubben ɓeeɗo ha gasnen, on saaha jehen gabboɗen ɓe. e on saaha ɓe cohliri ubbude mayɓe ɓe. ko ɗum waɗi sababu ɓen ɗon mbara, so wona ɗum so tawi ɓen mbaraka, soɓe tini ɓe to giddi, soɓe gabbima ɓen maɓe ki jaw heftade ɓen. nden noon alhaali o ngakkat fewata. ɓe cohliri ubbude ɓen ɗon rewɓe waranoɓe, taw ko horsuɓe, ko sagataɓe, ko ɓen jogono yakare janggo. ɓe mbarama ko tedduɓe e maɓɓe kamɓe, ɓe kucci e wirnude ɓen hade maɓɓe abbade annabi Moussa e yimɓe mum. e on ɗon saaha ɓe goni e nawde ɓen eɓe moftoya ɗumen. Seydi Sarr, konngol arta e ma e on ɗon saaha jokken golle. ceerno Khalidou, Allah kala ko waɗi ene waɗi sababu. hay ɗo e nder rendo men sa miccima tan ma dañ ko tardinma, taw tardinma ko sababu nde ɗum ɗo henna wonko Allah waɗiri ɗum, ɗum wasa yandema walla ɗum wasa lorde walla ɗum taw jomum anda. hande ɗe nele aɗe goodi. ceerno Khalidou, ɓe gubbi mayɓe maɓɓe, boombi maɓɓe ɓe gayni. Firawna ko joom laamu, holno waɗi? Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol. eyyi nden noon ɓe gubbi mayɓe ɓe haaɓe gasni, ɓe gabbi annabi Moussa. Firawna hankadin tini o faami annabi Moussa yeehi, e kadi o yaadi e yimɓe heewɓe no feewi, 600 ujunere neɗɗo o yaadi e mum. e on ɗon saaha Firawna neli yimɓe kala e dendagal gure. Firawna en kaali omo laami gure, so tawi ko gure baaɗe no Dakar en, gure baaɗe no Dakar en, mawnude gure mawɗe mawɗe ɗe, omo laami hen fodde 12 ujunere wuro. gure baaɗe no Dakar ɗe ko 12 ujunere wuro o laami. gure togose ɗe kay hay goto wawa limde ɗum. e on ɗon saaha o neli e gure he, yimɓe ɓe karan gari nootimomo. o felliti abbade annabi Moussa. joni noon pucci nanduɗi e puccu Firawna ngu tan, pucci nanduɗe e pucci Firawna ngu, yimɓe yaaduɓe e makko taw pucci mumen ene nandi e puccu makko, a ɗeɓata sendude ɗin ɗon pucci, ko 300 ujunere puccu. yimɓe yaaduɓe e makko taw pucci mumen ɗi fof e puccu makko ngu nandi kanko Firawna, ko 300 ujunere puccu ɗi ganduɗa ɗiɗo fof nandi, taw jiida e pucci goɗɗi ɗi nandani e puccu makko ɗi. so tawi ko sete makko kanko Firawna gabbiɗo annabi Moussa o, holno foti sete o? yimɓe rewɓe e annabi Moussa taw ko jaadi ko e Firawna, taw ko yiɗɓe fellitɓe anniyiɓe wallude Firawna no heɓtiri yimɓe yaaduɓe e Moussa ɓe. ɓen ɗon yimɓe holno ɓe poti? sibi en kaali yimɓe yaaduɓe e annabi Moussa no poti, ɓen ko 600 ujunere neɗɗo, ene fawi seeɗa. joni nde Firawna abboto annabi Moussa nde, kanko kam sete jaaduɗo e makko o, holno ɓe poti to banggue keweedi? yimɓe kam ɓe ganduɗa ko kañumen e makko nandi puccu, ɓen en mbi ko 300 ujunere. so tawi ko sete jaaduɗo e makko o kanko Firawna, sete o fof holno foti? koɓe ujunnaje ujunere neɗɗo.
ujunnaje ujunere neɗɗo e pawɗi temedde jeegom ujunere neɗɗo. kanko firawna sete jaaduɗo e makko ko ujunnaje ujunere neɗɗo pawɗi temedde jeegom ujunere neɗɗo. joni noon temedde jeegom ujunere neɗɗo pawiɗo heno ɓen e yimɓe Moussa poti ujunnaje ujunere nde ɗum koko ɓurti ko ni ɓe mbaadi. Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saha jokken golle. ceerno Khalidou ɗoɗo kala ɗiɗo hen pucci ɗo en calminiɗo hen kala waɗɗi yanke puccu ko ɗon calminten bammen ne wona kadi kawmen to banggue nene men ene wona bammen to banggue bammen woni baba Harouna Famori Sarr ndulmaji ɗo ko waɗɗi yanke puccu gana so tawi o jaggui hirki o e alkabeje ɗe kala waɗi hen o waɗɗima hen o woni dow omo amna sago ma tan ko watta ñalawma o gas so yiiɗi ñalawma o wuula so yiiɗi gona e korka ko wata gas on noon salminama juurama kala waɗɗi yanke puccu salminama. ceerno Khalidou ni ɗum sifori o abbima Moussa omo yaade ujunnaje ha filti yaadiɓe Moussa. ceerno Khalidou mi salminima lawol gongol Seydi Sar. eyyi no mbiɗen ni ko ni en ɗum sifori tanko Firawna o abbima annabi Moussa omo yaadi e ujunnaje ujunere neɗɗo pawɗi temedde jeegom ujunere neɗɗo. temedde jeegom ujunere neɗɗo ujunnaje ujunere neɗɗo pawɗi temedde jeegom ujunere neɗɗo. fawi e ujunnaje ujunere neɗɗo o ko temedde jeegom ujunere neɗɗo. ɓeeɗo temedde jeegom ujunere neɗɗo ko ɓeeɗo pondete e yimɓe annabi Moussa keewindi. ujunnaje ujunere nde ɗum koko ɓurti wadde noon eɓe ɓurti annabi Moussa en no feewi wona seeɗa. eɓe ɗeɓa sowade ɓen laabi tati ene manka seeɗa. wadde wayi no wolde Badiri ni hakkude julɓe ɓe e heefereɓe ɓe makkanaɓe nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en paddoyiɓe ɓe jano Sham somoyade wolde Badiri ganduɗen nde ɓen ɗon heefereɓe ene peccito julɓe ɓe laabi tati. wadde noon ñande annabi Moussa dogi ene yaade banu Israila en e hoddiro Allah kamɓe Firawna e yimɓe mum abbiɓe banu Israila en ɓe eɓe ɗeɓa feccitade ɓe laabi tati. joni noon Seydi Sar ɓe gabbima ɓe annabi Moussa en jeehi law nde Firawna en tini nde ina mbawno heftade ɓe kono noon taw ene mbarana ɓe mbaranaɓe eɓe mbaranaɓe ɓe mbaranaɓe ɓayde noon ko noon ɓe kuccani ɓe mbaranaɓe ha gasa ɓe gabbo annabi Moussa e yimɓe mum maɓe gubbi ɓen haɓe gasni ɓe gabbi annabi Moussa en ko ɗum waɗi sababu ɓe leeli heftade annabi Moussa en. annabi Moussa en noon gummima Misra ɓe payi ko leydi Sham. leydi Sham ko toon woni lasli maɓɓe ko toon woni lasli annabaɓe ko toon ɓuri heewde. joni noon Moussa addiɓe ne nawtaɓe e on ɗon saaha taw nannuno banu Israila en Misra en kaali ko annabi Yusuf majjunode yantiroye Misra. caggal duuɓi o yiita o noddi jinnaɓe makko yo ngar Misra. jinnaɓe makko noon jibinɗomo mawɗo o wiyete ko Yaquba on ko annabi ko on nannuno banu Israila en Misra taw o abbi ko ɓiyi ko biyeteɗo Yusuf korsuɗo moƴƴoɗo makko. e on saaha en kaali eɓe jaara e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo ko Yaquba nanni banu Israila en Misra taw omo abbi ɓiyi ko Yusuf. ko kanko annabi Moussa yaltini banu Israila en Misra omo fatiriɓe Sham to ganduɗa ko toon ɓe gimmino sahade annabi Yaquba ittataɓe toon nde. kanko yaltiniɓe Misra am wurtinaɓe to ɓe gummino to ɓe jeeyano cosaan maɓɓe ko toon ɓe gummino ɓe gari Misra taw koye yamirore Yusuf taw koye gardogol annabi Yaquba. eɓe jalta noon Misra eɓe kota to ɓe gummino taw koye gardogol annabi Moussa ko tanum annabi Yaquba. sibi annabi Moussa immi koye ɓi annabi Yaquba biyeteɗo laawi
en kalino asko makko ñanden joni noon omon nawtaɓe toɓe gummino Seydi Sarr konngol arta e ma e on ɗon saaha jokken golle. ceerno Khalidou ɗo ɗo annabi Moussa nawtataɓe en sifti noon pulaar wi leggal ko ɓooye ndiyam ko kala wattata ɗum nooro ayɗo kalɗen nooro ɗo ciftorɗen Mamadou Abou Gaye Mamadou Abou Gadio mo ganduɗa ko musidɗo jokkodiraɗo no fewi kamɓe jeeyi maayo ngo ɗo henna ceerno Khalidou leggal ko ɓooye ndiyam ko kala wattata ɗum nooro ayi neɗɗo ne ko ɓooye leydi ko foof yo miijo saha goto hoodde o hoodda e ɓesgu makko ha laaɓa ɗum ɗo ne janggina men sen kotani ken wahlotoɓe holko saabi annabi Moussa ne nawtaɓe diine mabɓe boni beele ɓe keɓiri yo diine mabɓe enen holko saabi en gartata saabu diine sukaɓe ko ɓuuri hewde nana boona ko noon ceerno Khalidou Abdoulaye Sy annabi Moussa yaltini banu Israil en e nder Misra ɗum ko caggal nde annabi Yousufa nannunoɓe to Misra. eyyi Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi machallah e namdal ma bangal fayida annabi Moussa ko kanko yaltini banu Israila en e nder Misra o nawtiɓe Cham eɗen gandi banu Israila en nde ɓe garata e Misra en kaali ko Yusuf woni sababu ko Yaquba addiɓe e yamirore Yusuf ko ɓi Yaquba ene wayma en garo e qissa makko joɗɗo o ɓurɗo dendagal qissaji yodde e welde o ko noon Allah wi nahnu naqussu alayka ahsana al qasasi ko ɓurɗo yodde e qissaji ɓurɗo garɗude ɓurɗo welde so ɗum ɓenni kanko annabi Moussa o nangi banu Israila en omo nawaɓe toɓe gummino woni leydi Cham ko toon annabi Yaquba ittinoɓe addiɓe kono noon nde ɓe jahata Allah subhanahu wa taala o wahyinoma annabi Moussa sene yaaha woto accu ɗon annabi makko gonnoɗo ɗon sababu banu Israila en yo ittumo ɗon woni annabi Yusuf koye jatiraɓe annabi Moussa o jeeya sabi jaatum annabi Moussa to annabi Moussa yalti ɗo ko laawi e annabi Yusuf jiidi baba goto kadi yummiraɓe mabɓe jiidi yummo e baba nde wonno annabi Yaquba resi jiiduɓe yummo e baba e on ɗon sahane daguino e diine mabɓe ɗum natti dagade ko e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah haali e qur'ana wa an tajma'u bayna al ukhtayn illa ma qad salaf wadde noon e hoddiro Allah annabi Moussa Allah wi yo nawor yanade annabi Yusuf ko ɗon leeli e Nil he kanko annabi Moussa o anda yanade nde to heedi e on ɗon saaha mawɗo goto debbo ene wiya Maryama na Moussa oɗo sokna Maryam ko oɗo wi min de mbiɗa andi to yanade nde woni e on ɗon saaha on ɗon sagata debbo omo yaara e duuɓi 100 kanko oɗo sokhna Maryam annabi Moussa wi ɗum noon yo hollu ɗum yanade nde o namdi annabi Moussa gueɗe ɗiɗi o wi sa wawi waɗandemi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi bisimilla mi holluma yanade nde annabi Moussa wi holɗen gueɗe o wi ko adi foof mbattami sagata debbo jaro e duuɓi 3 mi wonta cukalel mi wurta gurdam kesam Moussa wi mi jaɓanima mami watte ɗum e yamirore Allah o wi so ɗum ɓenni podana kam janggo aljanna ko enen koddata Moussa wi mi fodanima ka natawo aljanna enen koddata e yamirore Allah on ɗon debbo hollimo yanade nde o astoyi yanade annabi Yusuf kanko annabi Moussa o nawti ɗum Cham wadde annabi Yusuf nde bammakko ari ɗon hade bammakko ruttade jomum wasinoma so ruttima yo nawta Cham takko yo bamum en Yusuf nde Yaquba sanki o nawtu ɗum ha to Cham o ubboyi ɗum o arti kanko nde o sanki o ubba ko Misra kono noon annabi Moussa astima yanade makko yaadi hen nawti ɗum leydi Cham ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle est ce que ceerno Khalidou ɗum ɗo ne janggina en
neɗɗo yo ubbe to moƴƴuɓe ɗaminaɓe moƴƴuɓe ngoni neɗɗo yo ubbe ɗo yakoraɓe moƴƴuɓe ngoni est ce que saabu so tawi yanade annabi yusuf yiitama yaltinama e ndiɗo henna mbadi aɗa andi kam moƴƴere alano ɗon ceerno Khalidou Abdoullahi Sy annabi Moussa en pokkiti Fir'auna abbima beele Moussa rewi koye lawol walla hoye hen laabi ɗo rewi ceerno Khalidou bisimilla maɗa. eyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi weltima kadi e namdal ma no fewi e on ɗon saaha noon annabi Moussa en pokkiti Fir'auna abbima annabi Moussa nde annabi Moussa fokkiti eɗen gandi sa ummima Misra ene waɗi lawol tan gandagol ko ngol ɗo fayi to Sham ene waɗi tan lawol ngol ɗo woni gandagol kala paaɗo to wiyete Sham ko e maggol o rewata kono noon annabi Moussa rewani e ngol lawol annabi Moussa o rewani e ngol ɗon lawol ngol ganduɗa ko ngol andira payowo Sham ko e maggol rewata e on ɗon saaha o woppu lawol ngol o wi yimɓeɓe ndewen ɗo yimɓeɓe jeehi soɓe jeehi ha ɓoyi seeɗa gorko goto nene e seete he jeeya koye banu Israila en ene ruccuna e makko wiyamo Moussa ɓaade noon ko Sham paaden nde ngol ɗo lawol wona Sham fayi o wiyamo noon sibi kanko annabi Moussa lawol pangol Sham ngol o accungol hangol laaɓi o rewi banggue nano o rewani e ngol ɗon lawol o woɗɗi lawol ngol seeɗa e on ɗon saaha noon gorko o wiyamo Moussa ɗo de wona Sham fayi ngol ɗo lawol ɓayde mbiɗa ko Sham paaɗen kadi ko toon Allah yamiri wona ngol ɗo lawol fayi Sham de en goppi lawol annabi Moussa heɓi to wiya gorko o ay ko mbaɗanmi ɗo ko to ndewanmi ɗo ko ɗo woni ko Allah yamirimi yen ndew mboɗo jogui kollomi lawol an kay deej tan ɓe jaaha ha ɓooya kadi gorko wiyama inje Moussa en ɓeydima kadi woɗɗude saaha foof aɗa ɓeyɗo woɗɗude lawol Sham ngol annabi Moussa heeɓi to wiya gorko o ay to jahanmi ɗo ko e yamirore jahanmi foftu tan en jettorto paaɗen to so Allah jaaɓi oto tampino hoorema ɓe jeehi kamɓe annabi Moussa e yimɓe mum e raɓɓiɗinde haala tan ɓe jeehi ha ɓe coyni maayo ngo ko maayo mango hankadi ala ko heddi so wona hankadi eɓe jetto maayo ngo e on ɗon saaha ɗo ɓe coyni maayo ɓe cuwa yettade heddi ko seeɗa ɓe nani dille caggal maɓɓe taw hankadi weeti ɓe nani dille caggal maɓɓe ɓooyani tan gila ɓe jettaki gonɗon maayo wongo yeeso maɓɓe ɓe coyni seteji ɗi hankadi ene hulɓini cikkata ko aduna foof ɓooɓi rewi e maɓɓe e on ɗon saaha banu Israila en wondunoɓe e annabi Moussa ɓe kuuli kulol maɓɓe hankadin fuɗɗi ɓe kuuli wonde ɓe keftama ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdoullahi Sy machallah wonko Allah rokki leñol annabi o sallllahu alayhi wa sallam no feewi sa yi Moussa duuɓi ɗi laaɗi pop ƴeewa tan ɗeɗo ujunnaje tan ɗe o dañi an tan hande sa noddi a noddi tan hande dental ko ɓuri ko rewno e Moussa ko ma rewe maɗa est ce que dara rendo men ngo hande yo Allah rokku men wumtude e fewde e rewde laabi ceerno Khalidou yaadiɓe Moussa coynima irɗo pundi nana ara tene maayo nana yeeso mabɓe tene ɓe ko jogori heftade ɓe holko ɓe kaldi annabi Moussa. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi e namdal ma joni noon mbiɗa ɓe coynima ɓenne gara maayo nene yeeso mabɓe ɓen nene caggal mabɓe joni holno ɓe mbaɗi Seydi Sarr e on ɗon saaha kulol naati e mabɓe kamɓe banu Israila en kulol naati e mabɓe ɓe keɓɓiti ɓe mbi Moussa enen nde en keftama enen nde en dañi caɗele haaju mawɗo jolani en eɗen jaaha
o ndeɗo yolde ngoɗo maayo mango ngono way yajini nene yeeso men oɗo gaño bonɗo mettude waddude kewɗo doole nene caggal meɗen eɗen lombi hakkude ɗeɗo gueɗe ɗiɗi enen nden dañi haaju mawɗo ɓe mbini annabi Moussa annabi Moussa wi ala oto kule joomam ina wondi e am to bange ballal ma o hollam joni laawol to ndeweten taw ɓe memata en e on ɗon saaha Allah subhanahu wa taala o wasiyi annabi Moussa o wahyimo ɗon e ɗon o neli Jibril yo haalanmo yo ƴettu dokkoru makko ndu o fiya ɗum e maayo he ma maayo ngo feeco so maayo ngo feecima on saaha ma wat laabi ɓe naata e ɗin ɗon laabi ɓe jaltoya ɓe coynima ɓe to kono ɓen ina goɗɗi cuwa yettade ɓe joni ɓe jettima maayo ngo hade ɓen arde lomba ɓe hakkude mumen e maayo ngo juukaɓe ɗon hade ɗum wodde yo fiis dokkoru makko ndu e ndiyam ma ndiyam ɗam feeco ɓe ndewa hen e on ɗon saaha annabi Moussa ƴetti dokkoru mum fi e ɗam ndiyam ɗam waɗi ceeki 12 nde won noon pelle gonɗe e banu Israël en ko 12 fedde wadde noon maayo ngo ko mango maayo ngo ko yaajgo o fi hen waɗi laabi 12 taw hen laawol fof tuggi ko oga bange fecciti maayo ngo fay oto bange e kadi kala hen laawol cikkata ko hayre mawde kala hen laawol cikkata ko an addi pom taw pom o ko monteteɗo gadduɗa tan jojjinɗa e dow maayo he yimɓe ne ndewa hen ne ɓenna fodde 12 mum ko ɗum waɗi hen e on ɗon saaha banu Israila en fof naati annabi Moussa wi naate ɓenne ko Allah waɗiri en endani ɓe naati e maayo he kamɓe banu Israila en eɓe jawta Firawna en nene ngara puccine doga pundi ina ƴaro ɓe cuwa yettade annabi Moussa en kadi annabi Moussa en ɗo goni ɗo ene coynoɓe ngara kañumen nene naata e nder ɗam ɗo ndiyam ene waɗa laabi ɗum noon Saydou Sara ko konngol arta e ma e on ɗon saaha jokken golle inchallahu taala eske ko Allah wawi danude pont joni tan urgent jaggu dokkore fii tan pomoji daro machallah joni noon aɓe goni e ngol ɗo henno kulol aɓe goni e ngol kulol beele Firawna en tawiɓe e nder maayo ngoɗo ɓe taccata ɗo walla ala tawani ɓe ɗon eyyi Saydou Sar mi salmitimama joni noon aɓe goni e ngol ɗo kulol mbete Firawna en jettimaɓe hade mabɓe gasnude nadde walla eyyi Saydou Sar Firawna en ne jettoro tawɓe naddi nde annabi Moussa wi ɓe naate e ndiyam he tawne fecci yoge hen ɗeɓani nadde kanko annabi Moussa o adi nadde e maayo he nde o naati heddiɓe fof ndewi e makko o wi Haruna yo heed caggal woto attu caggal hay goto kanko annabi Moussa o ardima omona yaaha yimɓeɓe fof naati ɓayde o naati o wi Haruna yo heed caggal soggaɓe hay goto woto heddo caggal yo yimɓeɓe fof naddu o ara caggal mabɓe joni noon annabi Moussa nene yeeso ɓe ndewi e makko yimɓeɓe ene naata ha gasni nadde e on ɗon saaha annabi Haruna rewi caggal mabɓe ene wiyaɓe keñuɗe ɓenne ɓe jeehi ha ɓe gasni nadde ha ala ko heddi ko seeɗa heddi e mabɓe e ndiyam kamɓe fof ɓe jaltida o to banggue ko nden Firawna en jetti ɗo ndiyam ɗo nde Firawna en jettoto ndiyam taw kamɓe ɓe gasni nadde ɗaccuni ko seeɗa ɓe keddora yaltidde ha laaɓa taw ɓe ketti o to banggue joni noon laabi nene keddi laabi ɗi permaka ɗi guddaka ndiyam artani ndiyam ɗam yantodirani no annabi Moussa feccirno ɗiɗo laabi ni e nder ɗam ɗo ndiyam
ha joni laabi ɗi ene keddi darade Firauna nene dari o to banggue kamɓe ɓe tacci heɓene oga banggue kamɓe annabi Moussa e yimɓe mum joni ko maayo ngo lombi hakkude mabɓe kono laabiɗo ɓe ndewnoɗo kamɓe Israila naɓe ha joni laabi ɗi nene dari e on ɗon saaha ɓe jiiɗi abbade Moussa en kono noon ko Firauna ardiɓe kamɓe foof puccu Firauna sali nadde puccu Firauna sali nadde e nder ndiyam he Seydi Sar o waɗi hunde foof yongu naat ngu sali ko ɗon e ɗon Allah subhanahu wa ta'ala neli Jibrilu o neli Jibrilu e Mikailu o wi Jibrilu yaato nder aljanna gitta toon puccu jarlu puccu Firauna ngu ko ndimangu gaddangu ha yeeso puccu Firauna ɗo ndewnagu ɗon nannagu e ndiyam he so puccu Firauna ngu yi puccu ndewu ngu Jibril waɗɗi ngu tan ngu wawata nangude hoore maggu mangu rew hen hay Firauna wawantangu e on ɗon saaha Allah neli Jibrilu waɗi noon en kaali Jibril no way yawde ni Jibrilu addi puccu mum rewni yeeso puccu Firauna ngu rewi e puccu Jibrilu ngu Mikailu rewi caggal mabɓe kamɓe sette Firauna omo soggaɓe kono noon ɗo Jibrilu ardi puccu Firauna ngu ɗo puccu ngu yi puccu Jibrilu ngu kono Firauna yiyani Jibrilu yiyani puccu ngu Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle eskey ñande gasi ñande gasata tan ñande wiya hande ko maayi de dadal ala jiɗɗa fof mbaɗa hande gasat tan ko ni tigi ɓe mbaddi eskey Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi ko ni tigi ɓe gollodiri Jibrilu naati nanni puccu mum jarlu taw Firauna yiyata ngun puccu yiyata on ɗon Jibrilu kono puccu Firauna ngu yi puccu Jibrilu ngu yiyani Jibrilu kangune e hoddira Allah ngu naati tan puccu Firauna naati maayo ngo noon ne yaaji e ngo mawni laabi ɗiɗi kewi ko 12 laawol ko ɗum fera e maayo he Seydi Sar yimɓe Firauna naati e maayo yimɓe Moussa jaltidi nene o to banggue yimɓe Firauna naati e maayo ɓe naati Jibrilu ene ardi eɓe ndewi hen Mikailu ene soggaɓe no nane Moussa ardori no Haruna soggaɓe ni kamɓene ko ni ɓe dañiri ɓe jeehi kamɓe foof ɓe naddi e nder ngoɗo maayo Seydi Sar ha kamɓe foof ɓe naati e nder maayo he ɓe keƴi toon e on ɗon saaha ardinoɓe ɓadoyima yaltude maayo ngo sakkirnoɓe naddi kamɓe fof eɓene lombi e nder maayo ɓe cuwa yaltude wonɓe yeeso ɓe cuwa yaltude taw wonɓe caggal ɓe naddi maayo ngo ko mawgo ko ɗo tan Allah subhanahu wa ta'ala wi Moussa fi sawru ma ndu e maayo he maayo ngo rendita kamɓe fof ɓe joolo ko ɗo tan annabi Moussa fi sawru mum e ngoɗo maayo renditi Firauna en jooli ujunnaje temedere neɗɗo pawɗi temedde jeegom ujunere neɗɗo fof yooli e nder ɗam ɗo ndiyam renditi kamɓe fof ɓe joolima e hoddiro Allah ko ni ɓe joolori kamɓe yimɓe Firauna ɓe joolama nane noon en mbi ko 3 ujunere puccu nandi e puccu Firauna kono ko 3 ujunere puccu nandi e puccu Firauna e ko joni arti hakkillaji men jaafoɗon e on ɗon saaha maayo ngo renditi ɗo maayo ngo renditta ɗo kanko Firauna o wi omo gonɗina Allah ayde maayo ngo renditta ɗon tan Jibrilu diwi fay dow asman kañum e Mikailu gacciɓe ɗon maayo ngo rendita kañumen payi dow asmanuji keeɓi toon joni maayo renditi yimɓe fof joolima ndiyam fi Firauna bangeji kala ndi fiimo bangeji kala ɗam ɗo ndiyam ne fiyamo tan ne fiyamo
o andi o yananama o woni ko e mayde ko ɗo o yiɗi wiide la ilaha illallah kanko firauna ine jogori nafde mo Seydi Sarr nafatamo ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ene siftinen la ilaha illallah ji ne keewi aɗen ceerno Samas yo Allah ɓeydu gurdam ɗam ne siforno la ilaha illallah ji o wiya la ilaha illallah jima o nalanken yima haɓari la ilaha illallah tan ne yima e la ilaha illallah tan neɗɗo biyaɗo ija an ko la ilaha illallah aɗa rewɓe la ilaha illallah e la ilaha illallah ganduɗa cohlaɗo aɗa ceerti ɗum noon firti hande ko la ilaha illallah mo firawno oɗo henna hande nafatamo ten daɗatamo ceerno Khalidou ɗo woni e yoolade beele o heeɓi settinde ha timmi walla ala o heɓani ceerno Khalidou ɗon wayi Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal maɗa ay ɗo to yiɗi yoolade ɗo ko ɗo o yiɗi haalde konngol la ilaha illallah ngol o wi omo wiya la ilaha illallah ko ɗo tan Allah neli Jibrilu to Jibrilu wonno to Allah wi Jibrilu ay Firauna omono yiɗi wiide la ilaha illallah dewtere ala sowona Allah ay ngol ɗo konngol ko waɗi e bonande aduna ko pop so rendinama so haali ngol ɗo konngol fof koko yaafete ko naato yow aljanna komi jaforoɗomo fofof joni noon yawno o fuɗɗima wiide la ilaha hade makko yettinde konngol ngol ya taw a ummima to asmanuji ga a tellima e nder ndiyam he a nokki ɓakkere a sappitima e hunuko he eɗen gandi Jibril ko jawɗo no feewi o jogui ko 600 wibjo so Allah neli Jibrilu omo immo to nokku makko to asmanuji to kanko Jibrilu omo fayi galle nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Madinatul Munawwara so Allah nelimo e nelaɗo Allah omo immo asman omo fayi toon 600 wibjo o jogui o moftat 599 wibjo ngo o dillinta ɗen wibjo woto o fortata gotol o artira no ndiwri wattani taw o yettima damal galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko oɗo Jibril e on ɗon saaha Firawna yiɗi wiide la ilaha illallah fuɗɗima haalde konngol ngol suwa yettinde ko ɗo Allah neli Jibrilu yo immo dow asmanuji ara naata e ndiyam ɗam Firawna woni ɗam muta hen nokka toon ɓakkere sappito e hunuko makko o to yettinde konngol ngol est ce que o gorko koni ko o malayika yaawi e on ɗon saaha Jibrilu telli hocci ɓakkere o wi la ilaha tan Jibrilu sappiti ɓakkere e hunuko he o yinno wiide ko illallah nde ɓakkere sappita e hunuko makko o yawti banggue goɗɗo o wi illa alladi amanat bihi banu israila la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil ay o ɓeydi bonde o ɓeydi bonnude kisante o ɓeydi heeforidde kisante lawol gotol wadde noon ko ni yenne ko ɗo Firawna yooli o maayi nde o maayi noon heewɓe e on ɗon saaha sa wi Firawna maayi ɓe jaɓata si ɓe mbiyata Firawna ko Allah Allah maayata Allah subhanahu wa ta'ala wi fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya sibi wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun ay heewɓe jaɓata Firawna maayi so Firawna yaltinanoka wadde Allah wi hande min danda ɓandu ma ndu min jaltinandu e ɗam ɗo ndiyam tawdu ala ruhu min mbaɗoyma e nokku mo ganduɗa kala dardannoɗoma Allahu ara darma anda a maayi anda a wonano Allah sibi Allah mayata Seydi Sarr o yaltina e ɗam ɗo ndiyam o waɗoya dow garɗo foof daramo anda o wonano Allah Firawna noon ko neɗɗo mawɗo wonno o wona pamaro omo mawni no feewi wona neɗɗil pamarel ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo hakkunde annabi Moussa e Firawna kaddi elle en garino ha ɗo en deftu hen tan heddi wonko ndiwnoɗen ko en gartiri ɗum e guila tugguɗen ha joni ko e diwre he gonnoɗen
ɗum noon ko ɗo ankadi annabi Moussa e Firawna kaddi so hawri e welede Allah inchallahu taala jokken hakkude annabi Moussa e goɗɗo so tawi ko hakkude annabi Moussa e Qaruna e le a jofinoma ɗum so tawi ko annabi Moussa e Khudar a jofinoma ɗon to mbawɗen jokkude e mabɓe foof so tawi inchallahu taala a suɓima on saaha jokken walla yimɓe woɓɓe cuɓima an andi no gandirɗa foof Seydi Sarr mi salmini mi weltanimama oɗon jarlo oɗon jaafo qissa annabi Moussa ne juuti eyyi ko oɗon on ɓuuri judde dendagal qissaji makko foof mo heewi qissaji kono o ɓuuri judde keddiɗɗi wona juɗɗi ko dabɓi ɗi ganduɗa kadi ene beeli taw kadi ɗi paamo ɗum noon oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo mon guiɗo mon Khalid Abdoullahi Sy arno notade musidɗo mum guiɗo mum sehil mum Sar Abdoullahi Sarr e wawde jokkude yewtere nde gownoɗen yewtude ɗum noon hakkude annabi Moussa e ndiɗo ngari bondi mbiyetede Firawna koɗo haaɗi yo Allah hokku en jokkude taw kadi ko fannu goɗɗo hakkude makko e goɗɗo inchallahu taala jokken Moussa hande gasi foof on saaha jokken kadi annabaɓe woɓɓe Youssouf en nan ɗon goɗɗo waɗi en ɗo méchance ɗeɗo balɗe hiccenki o ñaaguima saabi Allah so annabi Moussa gasi yen naat e annabi Youssouf Seydi Sarr eyyi Allah ko moƴƴo inchallah ma en garoy hen so hawre welede Allah ɗum noon Seydi Sarr mi salmini mi weltanimama a jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy golle ma jooɗi peewi est ce que aduna est ce que Allah subhanahu wa taala Allah rokki men addude ɗo henna tariha annabi Moussa e oɗo henna kefere bonɗo mo kuuɗa mo Allah huuɗi woni Firawna ɗo woni hande ɗo yooli ko ɗo gaynuɗen mo kanko Firawna ɗo histoire makko gasi ha laaɓi no Allah wiiri e Qur'anil Karim ha oɗo ñalawma hande sa yeehi leydi Égypte ma taw ɗon ɓandu makko garɗo kala laaramo yeeɓamo ando wona Allah hoyi o weeci saabu neɗɗo wawa wonde Allah Allah ko Allah tan aɗa wawi rewde Allah noon ha gona neɗɗo Allah est ce que yo Allah yin meɗen moƴƴere ceerno Khalid jarama ko duwiɗa ko wi amina ya rabbi aadi men musidɓe tedduɓe ko janggo so haaji jomiraɗo alhamisa gartene tarih goɗɗo ene wawi wona kadi annabi Moussa e Qaruna ene wawi wona annabi Moussa e Khudar inchallah humpata moon so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen ɗamini e nder ɗo balɗiɗi garoje ma en jaltu annabi Moussa ha laaɓa gan sanga ƴettuyen peeje holno mbatten ha garoyen e annabaɓe wonɓe ceerno Khalidou wonno koɗo men gorko mo sorigo dande welde nde ko ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko mo dulmaji saydi nawama ha to Wudduru walla nawama ha to Tiggere ɗo tawete weela kosam so yiɗi mbiya ona Khadijatou Horsi Fati sa yiɗi mbiyamo Khadijatou Abdoul Djinda sa yiɗi mbiyamo Khadijatou Aissata Fati no jiɗɗa fof mbiyamo yaha sa yiɗi kadi mbiyamo Coumba Abdoul ɓuuri weldemo kono kadi inde ɓurde weldemo ko Goggo walla mbiyamo weela kosam to kaɓire to ko musidɗo men Seydou Abouba gorkom Lugseyba musidɓe tedduɓe aadi men ko janggo so haaji jomiraɗo ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe dendamano sabu gorɗo winde dendama Yusuf e waydo nano